bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV en jetti gano en juule rasul sallallahu alaihi wasallam en calmini en kufnima en ñaguima duwaw kono kadi en neddi duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe en to mbawi wonde en gonini kala jaam e kisal ɓamtare e wudditare yajoni yo wone goto men kala en mbiyat allahumma amin bijayi nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam en garti e kattanɗe makko ko Allah subhanahu wa taala dokkuɗen fartaŋ e yuɓɓinde yewtere men wiyetede pamen pamminen no aada yaari e kala saaha nde garten ɗo e tigui rigui dingiral meɗen gam yewtide bandiraɓe hande noon joguiɗen ko koɗo tedduɗo mo ganduɗa ma tabarkal machallah ko ɓiɗɗo fuutanke jeeyaɗo e nder Fouta dasɗo mbotu mum e nder Fouta kono également aussi golluɗo e nder Fouta ko ɓiɗɗo debbo ko ɓuuri ko sattude walla ko ɓuuran ko webde yiide hande ɓiɗɗo debbo ene naate gueɗe ɗe ganduɗa hoore makko hen jogoɗen arde ɗum noon inchallahu rabbi ɓoyatama en gaare makko kono kay enen no aada yaari e kala ndo garɗen wadde nde ɗo yewtere ma en jawdu hen e musidɗo min tedduɗo mo ganduɗa makko kañum woni tokoro nura rasul sallallahu alaihi wasallam on wiyete ko Mouhamed Ndim noon ko kañum heeɗi en junggo nano junggo ñaamo jaafoɗon en kanko bandiraɗo debbo mo ganduɗa makko kañum woni koɗo men hande o ko kanko heeɗi junggo men tigui rigui nano ɗum noon kanko bandiraɗo debbo mbi sikki to makko tan editɗen par ce que aɗa andi sa dañi koɗo a hokkat ɗum foof ɗum noon bandiraɗo debbo haade men wadde dévoilé inde nde en tottat mo konngol o salmindira e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV walla Pindi Média to mbawi hedde nder dundu babana mo kala assalamu aleykum ceerno Adam on calminama on juurama e ceerno Abbas e ko yettere Allah no feewi caggal julde yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe eɗen jetta yeeɓiyankoɓe haalirde Pindi TV e weltare e kala saaha invitation men kala noddeɗen ɗo e télé o eɗen cofta arde hen hande woni laabi 3 eɗen gara ɗo e télé o ko yettude Allah no feewi e kadi ko yettude kadi hono wonɓe ɗo e Pindi TV no feewi caggal yettude moon an e Mouhamed Ndim e yettude aussi sababu ɓurnode ɗuminde garagalam ɗo hono ma sœur Sali Dia mbeɗe salminamo mbeɗe yettamo mbeɗe jurnomo kanko invité kam ɗo laabi ɗiɗɗi e ngol ɗo lawol ko onon invité kam ɗo min noon mbeɗe wiye Habiba mbeɗe yeeya nokku men to Guédé Chantier e mbeɗe dilla e politique yimɓe fof ne gandi kam e département Podor Mataw ko ɓuuri hewde hen e kala dillo e politique haysoko anda kam nani inde nde comme première adjointe au maire de la commune de Guédé Chantier kadi kam première secrétaire élu du département de Podor donc ko ɗon mbawami hannude en tout cas présentation ha naten e bundi yewtere nde ko noon tigui ɗum noon a jarama sokhna Habi Ba mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni cukku garwanijo on ɗon mairie biyeteɗo mairie mbo Guédé Chantier donc inchallah ma en gartu hen no fewi no wini ɗum noon junggo men ñamo ga heedi ga ko Mouhamed Ndim Mouhamed tokoro nulaɗo rasul sallallahu alaihi wasallam jamal walema hirema ñallema weeti walla no saha o windiri Alaji Abbas mi salminimo calmini dendagal yeeɓiyankoɓe haalirde Pindi TV en calminiɓe ha ɓuuri tengtude nde retourne nde ganduɗa ko pamen pamminen ñagonde Allah hokkata en famde beele mbawen famminde salmindemo salminde invité men mo ganduɗa ko Habiba première adjointe au maire commune mo Guédé Chantier koye falde Podor noon en calminimo en beltinimo kadi nde wonno e kala saaha eɗen daña des réclamations yimɓeɓe ne mbiya aha noon il faut ko hunde waɗa parité waɗa respecté voix parité o so gorko ari debbo waɗa donc en dañi vraiment weltade no feewi jordade makko hande ɗo en calmini diaspora o no feewi vraiment surtout bandiraɓe ben wonɓe guila e France Amérique ha e ɗen nokkuji ɓe kala émission eɓe mbaɗa manifesté vraiment beltugol mabɓe e ɓen ɓe ganduɗa ko waɗeteɓe ɗo invité tawi hande to banggue wonande dawrugol ngol ɓe mbasa ɗum kadi hoɗede ɓe ganda ko kewata ga e nder leydi ndi ɗum noon mboɗa andi ma waɗa fartahe wawde yajñade hen e invité o mo ganduɗa ko Habiba Alaji Abbas ko noon tigui ɗum noon sokhna Habiba mataw hankkadi en garat tan naten e bunda yewtere nde nde wonno yewtere nde wiyete ko pamen pamminen donc an hande sababu min addugal ma ɗo yeti ko ha pamminamin holko gonda e ɗum pamminamin noon ko adi foof woni heewani yeede debbo
hani suko hono ma ina naate politique hewno yede ko rewɓe gonarke guesseji gona won nokkuji goɗɗi mais tan daro politique langtan taw ko fuutanke ɓiɗɗo debbo bon walla ko wayno gueɗe microfinance ne gueɗe paaɗe honda noon ɗum ɗon hewno yeyde rewɓe men ene dilla kono to banggue politique tan ha yaha wiye e wonde a woni première adjointe au maire vraiment hewani yeyde holko watma motivé e on ɗon fannu ha mbawɗa jeeyde landa politique aji ɗi eyyi a jarama ceerno Abbas sa namnima ngal ɗon namnal mami suftu hen no fewi par ce que ko hunde mo ganduɗa yimɓe ne foti pamnude ɗum pamminen ɗum ha rewɓe mbawa wadde ko wiyete ko nadde e ɗeɗo gueɗe politique eyyi min komi déjà jibinami koye pratiquement koye politique e gueɗe chantier ko wuuro mo ganduɗa ko ganni mum presque koye politique min tendance uji guiɗimi ɗum nande koye politique mais ɗum ɗon foof tagani mben naata hen no jaami janggoymi nde ha parmi liggimi koye association goto no wiyetno Enda Tiers Monde Enda Tiers Monde noon no garmi nde toon parmi nde janggude garmi toon taw min nannami koye projet ji mo ganduɗa kala ko ƴellitata debbo walla kala ko nawrata debbo yeeso ko hen woni hen liggortonomi e mi yeehi hen partout e aduna o no jaami nde noon mbeɗa arta noon saaha fof mi yaha gueɗe mi yiya rewɓe no goori ni mi yiya rewɓe ɓe ngala ɓe ɗuminani seeɗa ɓe kumpa no feewi dal e gueɗe kala ko aduna ɗo yarteɗo ko foti ko wayno ƴellitare debbo ko wayno ɓamtare debbo ko wayno honno debbo waɗata ha daña ɗum ɗon foof tawmi gueɗe ɗe ne manki e nder falde nde surtout kadi e nder wuuram ngo no jaami gartumi nde c'était en 2014 mbimi dal ɗum ɗo foof réglat ɗum ko il faut rewɓe naata e nder question en tout cas ko wayno politique ko nden hen hujjaji mabɓe mbawata yoltede ɗum noon a wawa wonde toon ha jiiɗa firtude ɗum tawa natani nder henete ñe 2014 no ari nde ko nden noon min mbaɗi engagé min naati e nder politique pleinement min mbawi hen en tout cas liggate hen ko heewi haade ɗum kala ko fate heblude rewɓe amen gaddanno ɗum toon tawi ko fate gardigu debbo ko fate transformation woni waylude maaroji en tamatuji en en tout cas ko waɗat debbo ha daña en tout cas gartam e autonomie mum e nder galle e nder falde mum e nder foof donc ɗiɗon foof ɓeɗe dañanno formation ngaji baaɗi noon mi adda ɗum kadi e nder wuuro ngo ha gandumi il faut tan rewɓe ɓe mbawa jeeyede e nder en tout cas ko wiyete ko les instances de décision haɓe mbawa dañde foddeji mabɓe ɗum waɗi min naati han kadi min mbaɗi engagé e nder politique o pour quand même hollude un exemple walla hollude lawol rewɓe ɓe min naati hende en 2014 on a participé hamin mbaɗa hen tabbe en tout cas deuxième adjointe au maire e kadi ne yaha min mbaɗi mandat 5 ans min garti kadi avec notre en tout cas notre programme walla nos résultats min mbawi kadi wattede e deuxième mandat mo ganduɗa kañum mbaɗami élire comme première adjointe au maire e oɗon fannu donc hunde mo ganduɗa ko liggey mo gonɗen eɗen mbaɗa ɗum e nder falde nde e nder gonka ka par ce que sa waɗi gotol a wattama tan peut être rew yimɓe ɓe ne joguima yakar ne gandi kadi so mbaɗima ɗon wonko mbawɗa firtande ɗumen hande mbeɗa jeyno e rewɓe mo ganduɗa ko exemple e nder wuuro ngo o surtout de leadership mi wawa haalde hooram kono hande sukaɓe hewɓe ene jiiɗi ene naate politique o sababune peut être jiibaɗon haabi naati hen jiibaɗon haabi won darde mo dani henere ɗum waɗi hande ko en jogui influence baɗo noon e nder guéde mais aussi e nder département de Podor par ce que hande guiƴam en hewɓe ñe 2022 kamɓe foof ɓe gari ɓe jiiɗi wonde ɓe mbaɗi imposé comme no mbaɗirmi e aussi oɗon exemple mbeɗa wawi hen wiide komi premiére par ce que étant jeune nden no mbaɗanmi nde ɓeɗe ɓuuri wonde cukalel donc sukaɓe hewɓe min susni ɗumen surtout sukaɓe rewɓe ha mbawi nadde e nder instance uji décision ha mbawi tottede gueɗe e aussi wallit amen noon koye loi parité mo ganduɗa ne vota en 2010 mo Sénégal voti wallit rewɓe ɓe kono cuusal ngal kam fof wonɗo fuɗɗi dal ko ɗum addi men gonɗen mais haade mi artude Mouhamed Ndim est ce que ko an woni debbo garwonejo suka wonde e nder gueɗe chantier dañde certaines décision ngaji ha ni waɗede adjointe au maire bon mbeɗa jogui toon yimɓe hewɓe ane waɗi rewɓe hewɓe kono taw comme par exemple ko e âge ma an tolnoma an taw ko waɗonnoɓe politique avant an walla ko an tan woni min tan mi yiyani toon en tout cas koye yam fuɗɗi dal no waɗno noon hay rewɓe mawɓe aussi rewɓe mawɓe won waɗannoɓe
mais jettanoki holno hoto jettimi do wadannobe wonnobe hen gila ko boy gila tolde jinnabe donc won wadannobe kono min toldamo kam ko min fuddi henet que bon yen wadnode des conseillers ganda ko yimbe ko be tabberno ba c'est normal so conseil ari il faut rewbe jeye hen e gonno hen kono imposé ha gona cukkijo maire walla gona dum do donc bon loi o walliti amen mais aussi no wadi gonda liggey badaada ha mbawden jeede e der bureau municipal o ko non Mohamed Habiba ali to bangi gilay alfine ma wonande leadership féminine haali ko yete ko darde debbo e bamtare holno rewbe be mbadate be keble mbele be mbawa dañde gartam dam ganduda hande ko dum ana wawa hoybinde gurdam mabbe haali joni to bangi microfinance warande wallude rewbe be surtout wadde formaliser gilay GIE ji coopérative uji e ko wayno wallude rewbe be surtout waddu dumen sensibiliser hay to bangi fannu cellal ngal dum do kala ma wallu wadana gartam kambe rewbe dum wadana be jibina be bamtaare hande o en tant que no biida ni don do gonnoda deuxième adjointe au maire ha hande ka première adjointe au maire hol bilan mo batta tagal golle ma gilay dien de gona laabiyan ko de gonnoda golle de ganduda on badi dum wallude rewbe be bele be bawa wadde ko yete ko autonome wallude be to banki gonkaaji mabbe wadde be finance wadde transformation ledde de nyaamete do men dum waylu dumen hando sa wala bilan e der falde polo abul timpine der commune ma on jiruda ngurdam rewbe be e ngurna meje mabbe to banki bamtaare so mi jetti en tout cas avant 2014 ha joni ha 2022 wonko wada hen ko heewi surtout ko fare hande hada wallude neddo il faut kebla dum woni balla dum formation ngaaji holno woniri e holno darorto e holno ligorto min badi ton min kebli rewbe ko heewi surtout ko wayno entrepreneuriat ko wayno leadership debbo holno fota darde foti darade hol exemple foti wonde e kadi des financement min badi be formé min ballibe kadi financement ji e des lignes de crédit mo ganduda ko wallitu ko rewbe ha mbaawa jogade ko biite ko jeydi koy mumen won autonomie daña ko mbaayo ganda jogi golle mo ganda kanyumen jangu mbaawa jettude jugum men ene nyaago hay gor donc dum don fofu wadama e der commune bo Guédé Chantier kadi min badi formaliser des GIE de jeunes et de femmes mo ganda hande kaldo jaada e der wuro go walla der quartier ji won jeejo gondo don mo ganda ko min walliti ha waawi wonde don et aussi des EPF des groupements féminins mo ganduda fof nen don e wuro go kal hande ballito rew ko hen rewat ha wallitabe donc dum don formalisation on don min badi dum ona kadi min dañi fedde mo ganduda kanyum wonno regrouper commune rewbe commune on fof donc dum don fof wadama ton yiyama ton hande won rewbe ganduda en dañi leadership hande ni ko kamin be baddata yam ko face à face parce que be don sa wi no be ngar réunion walla yobe ngar be jetta kongi devant une assemblée wontat ko problème mais formation ngaaji mo ganda ko min addi dum ko min nawibe partout e der Sénégal habe mbaaw yide rewbe wodbe hono mabbe holno darirto holno kaarirat holno jettirata kongi en der rendo be dum don fof wallitibe hande presque min natti hay wondude politiquement mais di don formation ngaaji ko di don kutorto habe mbaawa habe hande be jogi hande kalkaldetedo hande politique koy mabbe haldete alors ko den dum don wayano dum don so mi jeewi dum ko mi dañata hen fierté a faami e beedo rewbe gila dum gonnodo ha gadduda dumen do yet donc dum don ko weltare mawde donc voilà mais c'est-à-dire que don ko badon juno wad rebondir tan c'est quoi c'est-à-dire est-ce que onon ko to bangi ko bada ko porter au niveau de la mairie est-ce que ko don tan kaddon to bangi wallide yimbe su taw ko forme bilan wala en wadi dum do daawi god en gandor ma on dañi fartan wadi dum don e der nokko wala commune quoi adandi fof sone arata koy cadre commune wana c'est ça ya wadam élire tan anat hankadi gonanta ton ko yimbe fof donc sada adda tan gaddanta ko wuro ngo fof gaddanta ko yimbe be fof kondude ma don jidim widi parce que wonande ko gaddan don ko wuro ngo parce que su do jon ko puddim ko nan tan woni on dañi fartangi hebludi rewbe ha mbaawi daranade koy men mbaawi yahande koy men mais au delà dum don est ce que on wadi guddum ngandor ma ene fiini
ko ngandol ma onon wadde dum ay feeñi ko des lignes de crédit mo ganduda mo addaaɓe rewɓe ha joni won jogiiɓe ɗiɗon ligne uji en liggiro ene mbaɗa ene goni activité ji mumen taw ko ganduɗa ko walla kañum ko wallaɓe ha totta ɗum des financement mo ganduɗa ha joni nen ɗon ne yaha e nder wuuro ngo rewɓe ene liggo hen en daña hen ene kumta hen hajuji mumen kadi e goɗɗum e safara en hande sa ƴeewi e plaidoyer amen premier wonno ko hande il faut que min mbaɗa centre santé amen o avec la commune min mbaɗa ɗum min pewndirta ɗum surtout la maternité to rewɓe ɓe ɗuminta ɗo donc ɗum ɗon ne ko plaidoyer mawɗo wonno ko e nder oɗon bilan waɗi ha waɗa réfectionné waɗa équipé et à chaque fois hay ñandet ɓoyani e korka ka min dañi médicament ji kewɗi mo ganduɗa ballal état e ballal sehilam goto on hokki kam médicament valeur 2 millions et quelques min battumi ɗum renforcé jiidani kadi chaque session walla chaque année min mbaɗa renforcé médicament ji e ɗum ɗo en tout cas kala ko fate santé e nder centre de santé o taw min jiggoyta ko ɗum banggue goɗɗo min ballo plateau médical gueɗe santhi hande ene jeeya plateau médical uji mo ganduɗa e nder département Podor ɓurɗo wadde waɗa relevé en terme de médicament et renforcement ɗo men mbawi ɗo kam amen mbaɗa ɗon no fewi éducation aussi ko noon ene jagga hen no fewi donc bon hayso ko heddima ko des infrastructures ɗum ɗon ko état hay ɗum état hande walli amen e plaidoyer uji amen mo ganduɗa minen fof daari hen hamin dañi tali mo ganduɗa mataw guila wuuro ngo sañdia min galani ɗum hande tali ɓalejo nen naati e nder wuuro amen donc kala ko commune dañata e ɓamtare amen daro hen ha adde e nder wuuro ngo taw ete kadi kala ko wuuro ngo fof wawata hen wadde bénéficie o mataw en natat e virage politique Habiba momin gandanno mataw yehin ha woni no yettode makko ni Habiba mo APR en jiito banggue configuration politique des rumeurs wonande koɓe mbiyata ko hande o saaha elle yardete atay ko lowte ɗe ganduɗa ummima e APR siftinde ande jeeɗa koye jaale ɗe ganduɗa hande ko rewɓe surtout ɓe ganduɗa ko dariɓe no fewi e nder falde Podor ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗanno toon représenté APR virage politique Habiba elle ummima APR natti e kiray kono haade ɗon kadi ko ɗum e leydi juuti haade ni wonde kiray woodi ɗo parti ji ɗi gonɗoɗa beele ene laaɓi wadde hannde oɗo saaha Habiba yalti alliance pour la république eyyi ɗum kam sa guila nden mataw mi dañani fartaŋe haaldude yimɓeɓe eyyi mi ummima toon ko ɓooya guilay peut-être entre élection présidentielle gasi nde tan gummimi APR mais ummini kam toon ko neɗɗo sa yeehi woni nokku ha natti toon yiide hoorema tan wona hay parti o waɗatma ummade toon mais relation ngaji ma ɗo potirnoɗa hen ni sa yi a natti nanodirde yimɓe tan sa woni neɗɗo mo ganduɗa ka calatoɗo wonɗo ganduɗa hannat ɗum et qu'est ce qu'on entend par natti nanodirde yimɓe bon aɗa andi il y a des principes politique ko principe sa andi an principe uji ɗi ɗo jareteɗa ɗo a natti hen yiide hoorema a natti nandirde mo ganduɗa o tagno aɗa ligguido e mum a natti nandirde e mum donc mieux vaut ko jalta ɗon aɗa neɗɗo a wawa wonde e lahaɗa aɗa ñaama ha junggo ma ficce donc mo liggodirtunomi o nden mi nani nettino nandirde makko Cheikh Oumar Anne je le salue de passage min mbaddi de bons moments dans le département de Podor o darinimo min mi darinimo kadi sofano donc wonno sa yeehi noon ha natti nandirde neɗɗo donc waɗi ko wiyete ko tan il est préférable natti nandirde o est ce que woni comme par exemple décision ngaji sen ɓame on kaldata walla jomumen sene pewje tintintama walla c'est à dire il faut que ɗum laaɓa quoi par ce que ɓayde ko paminen gonɗen eyyi aɗa andi décision ngaji jomum aɗa wonno au cœur des décisions a natti nandirde décision rek tan anne min mi wona n'importe qui e disposition mais hol kadma on saha duttoɗa ɓayde ko aɗon wonno ko deux tendances si je ne me trompe pas wonno ko tendance Cheikh Oumar Anne e Abdoulaye Daouda Diallo hol ɓayde an ke parti APR gonɗa so tawi comme a natti nandirde e Cheikh Oumar pourquoi ruttata ka e Abdoulaye Daouda Diallo hol kadma ruttata toon bon kettoɗa e parti APR o
eyi aɗa andi min ko mi woni e APR kono ko sababu kam quand même wondude e APR ko Cheikh Oumar Anne ko kanko jangini kam kanko waɗi sababu ha gondumi makko e kanko waɗi kam copte kanko nanni kam e politique o pleinement kanko yi leadership am o won gondumi makko géran mombo rewɓe ɓe pratiquement min wonno henere donc à un moment hankadi waɗi ɗum ɗo jidani mon fof ni wi ko pourquoi haabi pourquoi oɗo ko cukalel o fotani dañde oɗo ɗum ɗo jomum ɗo nanatan ha watti ɗum nande eyyi jomum nantan ha watti ɗum ha un moment a watti yiide aɗa waɗe écarté e nder des décisions majeures e nder parti o e nder fof donc à un moment kadi aɗa woni cukalel anne a ƴetta reculement mbaɗa ƴeewa holto mbawɗa wonde min mi wawa ummade Cheikh Oumar en tout cas badnoɗo sababu ha natto mi yaaha mi rutto e banggue goɗɗo ɗum mais haaɓi e contexte o aussi est ce que waɗata conjugué contexte o si c'est vrai que koye APR gonɗuɗa mais arina à un certain moment on perdi pouvoir o beele ɗum ɗon kadi jeeyaka hen famde e saaha mo gonɗon o on perdi pouvoir beele ɗum ɗon kadi jeeyaka e ko usti ko mais gueɗel gonguel ngel mi yadanema sababude mi yeehi ha waɗi des tiraillement aɗa andi koɓe mbiyata ko gonɗo e yesso fota hiccitade wonɓe ana haali joni sa ƴeewi to banggue guilay fuɗoji ma an jeeɗa ko manam wonko battaki incarné banggue leadership ma an a woni keblo ha ɓen hebletonoɓe goni hebloɓe a woni ceerno mum seremɓe to banggue leadership e ko way noon beele ɗum ɗon ne ko raison quand même waddema claquer la porte jalta je suis pas d'accord avec ɗum ɗon kam vraiment aɗa andi sa woni e nokku wona ñande ƴettuɗa décision ko ɗum waɗata important a ƴeewat ko holko tagui yat plusieurs moment mo ganduɗa à un moment min jooɗi pratiquement ko juuti min nanodirani sur les prises de position sur certaines décisions min nanodirani hen kadi ko kanko tan wawata wona goɗɗo wona wonɓe caggal komo gonduɗa o mo ganduɗa won leader ma ko on sa natti nanodirde mum a wawa wondude goɗɗo en fait eyyi wona wonɓe caggal ko kanko e hoore makko min natti nanodirde Cheikh Oumar kanko hande sa ƴeewi kanko woni sababu ha gonɗa conseil départemental eyyi kanko woni sababu ha gonɗa adjoint au maire de la commune de Guédé Santhie donc on déjà won ko rokkuma eyyi kono tawani kam mbeɗɗani de eyyi non c'est vrai o tawa neɗɗani mais won ko rokkuma quand même ko rokkuma ko aussi quand même aɗa fonno tan ƴeewa ɗum ɗon mbasa rokkimo ko kanko ne beele kanko ayni ɗum wayna ɗum voilà c'est ça kanko wonmo aynani wayna so aynuni mi wonta banggue goɗɗo kanko tan gondami e kadi min o tawi kam ko taw mi woni deuxiéme adjoint au maire ɗum ko min liggini ɗum hooram premier adjoint au maire o noon wonko liggi hen premier secrétaire élio wonko liggi hen o waɗi ɗum kam kadi e liste député en 2022 liste nationale a faami ɗum fof mi yejjitani ɗum kono kadi sa walli neɗɗo a aynat ɗum mbawa ɗum jaggude ha mbawa ɗum mais sa yeehi a waɗi neɗɗo e oɗon stade ha nawa ɗum toon belsinɗa ɗum parfois décision ngaji kewɗi a wiyatake aɗa fonde mo ganduɗa yettaki toon aɗa waɗi oɗon niveau joɗɗa ha ɓoye mbaɗa ɗum dégradé a waɗani ɗum accompagné donc on est ce que si ana ƴewta yesso ma an comme par exemple mbiya e wonde min est ce que wona e yam woni quoi sababude min ko oɗo ko ni min mbaduno hande o tan wurtitim caggal est ce que wona e ma aussi eyyi aɗa andi foof ne wawi wonde min mi wiyata koye koye makko woni peut être les responsabilités sont partagées a faami mais min kam ko nanggumi hen ko foof à un moment min natti wawde liggodirde donc tawde jomum natti wawde liggodirde ma a wonata toon tan politique ko noon sa yi ha mawni kanko noon o waɗi o wonno ko APR o umde o fayi nouvelle responsabilité wonno ko AJ o ari APR après nouvelle responsabilité moi je suis sais pas sikani encore il va continuer parce que ɗum mi anda hen haydara Allah andi kono kam min kam gandumi ko kam ko waɗi kam ummade APR ko mankude nanodirde e leader am mo ganduɗa ko on addi kam toon mi wawano ruttade e goɗɗo mo wona kanko tawde mi wawani ruttade e la meilleure façon ko de partir e nden APR nden Pastef ne udditi dame mum min mi yeehi Pastef te mais est ce que par exemple so ɓooyi seeɗa a wiyatake haabi wonino ɗoyete hande o artiɗo janggo aussi sûrement ko eggowo fayga mais politique way noon yimɓe fof jahat tan
politique à un moment en tout cas nos génération natti wadde idéologie to ganduɗa sa yeehi aɗa waɗa respecté leadership aɗa yii toon hoorema leadership ma ne waɗa reconnaître toon aɗa fawji de ko toon tan jahata te contexte o est un peu différent no men gari nde Pastef min jeehi Pastef sa woni responsable ari Pastef no men gari nde toon kamɓe momin tawitoto ɓe mbaɗani amen ɓe jaɓɓaki amen no men balliɓe nde législative ha paari ko ɗon haaɗi wona message de wona jettor wona encouragement wona eɓe mbaɗa hunde ɓe teddina amen politicien yiiɗa ɗum yiiɗa yewede donc no ɗum ɗon waɗi min jooɗi oɗo temps foof waɗani min jooɗi mone amen fof noon no jooɗi nde waɗi créé ko mouvement mum jooɗi hen woni onon yawnoɓe Pastef minen fof umminoɓe APR pay Pastef minen fof ok min mbaɗi mais est ce que onon keewi min c'est important min mbiyata min kewani min ƴettani taw département kono hande amen kamen tamande moƴƴere kamen sohna Haby mbiɗa on Bismarck mi siftori jiɗi goto e mawɓe men o wiyata ewa sakko sa natata a nannata nanguinoye bolu joni an mbiɗa ko a naati Pastef on Bismarck beele ko ɗum woni an contournement nattudema e kiray hande o saaha kiray heewi lowte no feewi caali mawɗe APR ummima hande e département ji région ji certuɗi naati APR hande o an hoorema min nanima APR te ɗum waɗi dillere e nder fande Podor beele toon ɗa Bismarck hanki beele kiray kam a bismama toon no feewi no feewi par ce que no men minen arnoɓe déjà kamɓe ɓe mbaɗani amen e nder Pastef ɓe mbiyatno amen ko des alliés aɗa andi allié woni a ari a walli amen tan mata ko ɗon kaɗɗa jeeya e parti o donc minen amin joguino liberté so hunde keewi soit min keddo toon soɓe nanguiri amen no ponno nanguirde amen walla min jaaha laabi amen wonnoɓe nanguirani amen noon nous en tant que allié min woni amen fof joguino mouvement mum ari naati e nder kiray o noon no watte lancé parti kam mi sikki sen waɗe lancé a tini parti o nen waɗe lancé a tini no waɗirte lancé a yeehi kadi a tawama no watte lancé hande an ka membre fondateur e nder parti o donc oɗo min teddinirama mais attends ɗon aussi est ce que comme par exemple onon nde jawɗon toon to kiray kono yaaɓe tan hankkadi guittuɗon mouvement ji mon fof mbiɗɗon hankkadi gonɗon des membres à part entiére nder kiray walla hande onon mbaɗi conservé mouvement ji moɗon amen jogui mouvement ji amen par ce que parti o suwa wadde ha wi tan ko parti o waɗama lancé waɗama créé donc tawde parti o waɗama créé min tawama kala mouvement gonnoɗo e nder coalition Diomaye président hande natti e nder parti o ɓe mbiyani noon mouvement o seeyi walla mouvement o seeyani ok donc ɗon ha taw donc parti o suwa waɗe restructuré no so waɗama noon structuré ha paari ko nden gandata mouvement o seeyi walla seeyani tawde suwa ko waɗede structuré taw au niveau national ni au niveau départemental a wawi wiide hande mouvement ma hankkadi seeyi hen kono an kam hande ka membre hen aɗa tawa hen ko an moment ko an ƴetta décision ma mbiya mouvement ma hankkadi seeyi e nder parti woni pactuji mon pactuji de signature beele yadude holon ko gadodirɗon eɗen jaada e dow ɗum ɗo eɗen lingodira gam to banggue politique e dow ɗum ɗo holko woni caggal natgol mon toon teddinirede ha natɗon bismeɗon jooɗi ɗon holko woni attente uji ɗi holko ɓe kujjani on oɗon jogori yadude o fan holko ɗum woni bon aɗa andi hujjo ko ligganade leydi ndi d' abord par ce que en gari hande kala gonɗo e kiray ne waɗi sentir hande leydi ndi ne foti dañji continuité leydi ndi ne foti deeje leydi ndi ne foti waɗede wona no neɗɗo weldira foof daliro e leydi ɗum woni hujjo d' abord ko la patrie d' abord woni leydi ndi d' abord kala ko renata leydi ndi kala ko en tout cas ko protège leydi ndi woni nder leydi ndi woni caggal leydi ndi d' abord par ce que leydi ndi so deeƴani en mbawa ɗo wadde développé parti walla mbaɗen ɗo développé hunde ko ganduɗa ha yaaha ko ɗum woni sarta mo ganduɗa min Haby ko ɗum nanni kam hen deeƴal leydi ndi par ce que depuis 2 ans mais deeƴal leydi ndi c'est comme si leydi ndi deeƴama c'est comme si wonko vous faites allusion à quelque chose quoi leydi ndi deeƴana walla deeƴani mi anda sa nan ele wonko nanta e noppi ma ɓayde ko pamen min somi ƴeewi discours président ñanden président
kañum ɓuri wadde informé ko tout le monde o wi parti o waɗi ɗum basé ko respect et protection et en tout cas patrie d'abord avant toute chose donc ça signifie peut-être hayso ko deejal ara wonko jogorno arde leydi ndi Allah falini men ɗum peut-être wonko yi ko ganduɗa enen ana anda min mi anda donc ɗum ɗo ne il faut daroɗen hen no fewi par ce que discours président wona discours mo ganduɗa wona discours am wona discours goɗɗo donc il faut ɗum ɗo ne kadi so tawi eɗen ƴeewa leydi ndi kala noon neɗɗo welirno daro ton haala leydi jogirtake noon leydi il faut mbaɗen respecté ko wiyete ko les institutions il faut kala moni foof totta ɗum hurum par ce que ɗum wan men deeje il faut leydi ndi totte intégrité mum te kadi gonen des souverain mo ganduɗa leydi awa arde tan kala ko neɗɗo weela waɗir noon eɗen jogui noon loi ono eɗen jogui notre constitution eɗen jogui foof ɗum ɗon foti waɗede ko respecté wona neɗɗo ne weela foof awjira min ko ɗum ɗon ko toon jarami d' abord mais est ce que ɗon aussi a famirani ɗum woni ko wi ko wadde kanko wiyata ko sa fitna dowto finani ñeex ko ɗum woni an ko pamɗa wonde kanko ko guendi ndi o ardini ko adi parti o ko ɗum o adi de par ce que eɗen jii ɗo depuis mais sa fitna dowto finani ñeex on en way kono ko neɗɗo goto tan waɗanno ɗum ɗo walla ala aɗa andi fitina o haaldata ko yimɓe fof omo haaldata ko enen fof hay wonɓe parti o par ce que aɗa wawi jooɗade ha ɓooya tan neɗɗo aɗa ka adda caɗele sa fitina dufi ñaane ñeex dowto fi ñaane ñeex o wi tan ko fitina kam hay goto umminta ɗum ɗo yete enen on jii depuis 2019 ha ɗo ene seeɗa tan almitel seeɗa tan hunde de ummo c'est comme si won aɗa won ko kulɗa yaltinde la mi anda je ne me sens pas bien e kalta ko mi anda won ko ceeɗiɗa yaltinde non ko woni ma ka seeɗi yaltinde ɗum walla mi salaki yaltinde haydara famde ko jiɗɗa non mi salaki yaltinde haydara mbimi min dal je prône ko la démocratie je prône la patrie avant le parti la patrie d'abord ko ɗum mbanmi e respect de nos institutions ko ɗum mbanmi ko ɗum jinmi yimɓeɓe pawa yeeso d'abord par ce que addi jam jam ɓuuri hammadi haal pulare mbaɗi ko jam waɗi juma juulede dañen jam d'abord ha para sen dañi jam hunde foof koye yewtere mbatten ɗum hunde foof ko discussion watte Mohamed vous avez Habiba a naati no mbiɗa ni hande o kam mataw a naati tigui tigui e nder kiray no mbiruɗa ni somin nani e explication ji ma hande jeeɗa koye bismotoɓe hankadi natti wonde bismeteɓe e nde kanko hoorejo leydi ndi nde waɗata lancé lande makko kiray elle o yii kala mo ganduɗa ka tawtoronoɗo jeeɗa koye les membre fondateur e ɓoyitno ko to banggue janggo e jaam kala ka ene dawe ɗum ɗo koko teɗante an jeeɗa koko an ɓe gardinta hande an jeeɗa koye combine bo gueɗe chantier aɗa jeeya e adiɓe rotade bagage mumen naati e kiray paɗen koye sungoji koɓe mbiyata ko élection ji local beela hande o ko an wonanta toon kanga mairie kiray beela ko an wonanta to a wonanta toon kiray e banggue mais hebde mairie mo gueɗe chantier bon min goto mi ñande min goto gueɗe naji wona min goto tawa woni toon membre fondateur par ce que won tawaɓe hono men an en tant que première adjointe min mi tawama woɗɓe tawama aɗa andi sa woni wuuro mba ganduɗa tan ko hoorema donc a wawa wiide an ɓe tottata walla ko an ɗum par ce que wona an goto woni toon il faut non décision personnelle an hande ɗo décision woni ambition ma bon ambition mam hay yimɓe fof ne gandi ambition mam c'est la commune donc wadde moni fof jogoto ko ambition mum kono ambition ma c'est la commune cela veut dire que an han ɗon gonɗo aɗan gembi carrément pour ƴettude commune o mi wiyani noon taw mais mon ambition c'est la commune eyyi donc kono mi wiyani min gembimo totalement walla partiellement eɓe gandi hande sa woni deuxiéme adjoint woni premier adjoint goɗɗum ɗum ko mairie tan poɗɗa faade ɗum woni min ko toon mbaɗami plafonné ko heddi ko noon tawi mami won candidate walla mi wonta candidate ɗum ɗon ko ɗum ɗo goɗɗo ɗum ɗon ko affaire goɗɗo ɗa mais attends mais parti o rende ɓe ƴeewa holɓe mbaɗa donc voilà mais attends c'est an aɗani commune o déjà aɗa jogui cakka mo joguiɗa o kadi en anda so tawi comme par exemple hande a naati kiray kamɓe ɓe gandi carrément oɗo cakka enene dande ma donc hande an woni la personne idéal mo ganduɗa hoorema mbeɓe jogoto yakar so tawi jangge ɓe toɗɗo ko an ɓe toɗɗoto ɓe mbiye wonde oɗo kam ɓayde meeɗi a yetti ɗo so tawi comme par exemple enen ɓeydan ɗum ɓayde oɗo ko payol goto hedira o yetto
donc pourquoi pas en ɓeydantama ngel ɗon fayi ɗum ko yande ma ɗum ko an non wona yandam non effectivement wona yandam mais yandema ceerno non ɗum wona yandam min mais ko yande kala politicien mo ganduɗa hoorema an hannde déjà an guila nanɗa ɗum haala ɗum sa ƴeewi mbiɗa e wonde ɗo puɗɗiɗa ɗo gonɗa ko deuxiéme gontuɗa première donc ça veut dire que an hankkadi ala kirdaɗa so wona wonde yesso eyyi kono aɗa andi parti aussi joni noon parti o kañum e hoore mum kamɓe mbiki e wonde kala mo gandanɗo hoore ma ari tawtarama a faami walla naati e lando o janggo e jaam échange uji ɗo paaɗen ɗi ko haade mabɓe ardinde goɗɗo ko on ɓe ardinata c'est à dire ɗo mi waɗa ɗon ɗum ɗo seeɗa ɓe mbima ko kala manam président Bassirou Diomaye waɗi no recevoir les élus locaux kala maire ko an ɓe mbaɗata reconduire taw ko an maire garnoɗo e élection ji paaɗi ɗi wona maire garnoɗo kala maire garɗo e kanko ko maire mboɗo mi ara mi faami joni noon kanko ko première adjointe au maire joni noon eɗen gandi parti aussi ne waɗi charte uji mum ɓe jogui règlement intérieur ɗum fawi koye koɓe mbiyata ko so tawi nandiral waɗi beele bon ko démocratie parti kaleten beele o waɗata désigné ou pas kono yini ko omo waɗi porté on ambition ko heddi ko noon ko parti o ƴewat ok donc aɗan waɗi porté on ambition c'est à dire aɗa andi mairie aussi maire tan jogaki ɗum mairie wonko namdi c'est vrai hande Allah newnimam a ari han jiɗɗa par ce que min je te vois déjà maire bon mais Allah noon andi ko holko jogori wonde mais comme par exemple hande so tawi aɗa wona maire won bagage mo poɗɗa jogade to banggue relation ngaji to banggue manam gandodiral ha wawa hokkudemo hunde par ce que so tawi a basime état tan leydi tan en wawi hay so tawi a tottama mairie ma senaki a ɗumin tan par ce que mairie ko ɗum ɓiɗɗo entaɗo tan donc wona ɗum ɗo tottata ɗum moyen ji walla ɗum ɗo ha ɗumin beele on banggue so tawi comme par exemple hande par hasard a hebno on ɗon fartague hol darde daroɗa hen eyyi machallah hadde ni eɗen gonde ɗum eɗen jogui noon relation au niveau national et niveau international ken jilliɓe eɗen gandi ona no partenaire un peu partout eyyi donc so wiyama ka debbo kadi ene ɓeyda fartague oɗon wonde maire en tant que debbo hande debbo ne hokka gueɗal e nder aduna o ne hokka gueɗal e nder leydi ndi ene hokka gueɗal e partout sa yeehi toon aɗa addi programme mo ganduɗa ɗum ɗo dans 5 ans ɗum jiɗɗa wadde e nder commune ma e kadi mbaɗa ɗum mettre en avant rewɓe e sukaɓe ɗum ɗon ne heewi daña hen ballidiɓe no feewi te mbeɗa andi ɗum ɗon hay wuuro ngo ne andi ɗum no relation ngaji mo jogaɗi ɗi ene gandi ɗum ɓe mbawi hen wadde bénéficier ko heewi ko développe ude ko ganduɗa ko des jumelages avec des communes mo ganduɗa au niveau international walla commune au niveau national et aussi ɗo ni e nder leydi ndi mo ganduɗa ene waɗi organisation ngaji ballat tan ko commune aji ɗum ɗon eɗen jogui fartangue eɗen jogui compétence uji mo ganduɗa eɗen mbawi ɗum hutorade ha commune aji walla commune amen wawa yarude yeeso eɓe gandi ɗum sen dañino fartangue ardade ɗum ma wod ko heewi ko waɗa ko ganduɗa ko fate développement walla des projets pour sukaɓe hande sa ƴeewi yimɓe foof mbawa dañde liggey e état ene waɗi projet ji mo ganduɗa jarani ni kalis ko ɗon tan mbatta imaginer avec nos populations avec les jeunes eɓe mbawi dañde hen kalis taw ɓe jaltani ɗum ɗon ko des projets mo ganduɗa ko an gëmat ɗum ko an waɗa ɗum porté avec sukaɓe mo gonduɗa ɓe jehon jiiloɗon des financement gaddon liggoɗon ɗum ɗon wuuro ngo te minen wuuro amen kamen remoɓe te ɓe ɗi toon sukaɓe mo ganduɗa eɓe daari eɓe so ɓen sa walli ɗumen seeɗa tan jahat ballirtaɓe noon koye compétence uji mo ganduɗa tout ko anglais wiyata ko des soft skill mo ganduɗa compétence uji jangguitaki hay nokku mo ganduɗa ko habitude c'est à dire la gestion financière mo ganduɗa éducation financière holno mbatta an activité ma oɗo ka demowo a yiiɗi yeyde holno mbatta ha mbaɗa o ɓeɗon mettre en rapport avec des yimɓe yeytoɓe taw ko ɗon garat ko wayno Auchan en des supermarché par ce que chaque période ene waɗi ko ɓendata e nder wuuro amen kono eɓe jeeyi ɗum mais saha ɓe mbaɗat ɗum bazarde ɓe dañca hen haydara ɓe mbaɗa hen énergie mabɓe foof taw à la fin ɓe bazarde ɗum wayno tomate en no wayno soble en ko wayno maaro en ko wayno foof aɗen ɗum ɗon sa dañi wuuro ma sa wawi wadde accompagné ɓeɗon ma won ƴetta capital goto mbaɗana ɗumen mbiya ɓe son coñi mami sood onon ɓeɗo onon goni yeeyoɓe te ɗo jeeyaton ɗo oɗon jogui ɗo nawaton ɗum ɗum ɗon produit o bonata te ma dañ kalis ma
te sa arti kadi ma softin ɗum ɗon ma tak sukaɓe jooɗo e wuro ngo ɓe jahata ɓe naata e laaɗe en walla ɓe jaha banggue goɗɗo ɓe gona ɗon te wuro ngo ma wat développé rewɓe ɓe kasali ko noon hande sa ƴeewi élevage ene waɗi wiyete ko gaynaka a sottat 6 mois après jeyta ɗum ɗon sa joomumen dañi capital rek ene mbawi ɗum wadde taw ma dañ kalis taw jahani hay nokku donc ene heewi gueɗe mo ganduɗa on peut développer ça taw ko toone taw joomumen jaltani mais so état waɗi hen jungo mumen kadi ɓuurata so mbaɗi toon des unités des petites unités de transformation de conservation de produits so mbaɗi beaucoup de points de vente et des chambres froides et tout ça ma yimɓeɓe ma wuuro ngo waw ɓeydade taw ko ɗum ɗon woni ko ɗum ɗon nawrata wuuro yeeso wuuro wawa dañ activité ok Mohamed ndi min somi faami o fuɗɗima campagne makko de eyyi min o fuɗɗima campagne o fuɗɗima campagne ha o paari o woni koye campagne nder campagne o naati quoi maintenant ɗon ko gonga hande aɗa paari to banggue profilement to banggue ko puɗɗiɗa ko wadde boɗo sikkine weeɓanma janggo e jaam so tawi a yiiɗi ɓe kolla ma beele ɓe tottuma mairie de la commune de Guédé chantier mais beele ɗon kadi ala enjeu seeɗa enjeu o eɗen gandi koɓe mbiyata ko Fouta ha ɓuuri tengtude ni et particulièrement e département de Podor ko ɗum bastion historique mo APR hay so tawi Cheikh Oumar Anne kam ɓofti ha laaɓi élection ji législative ɗi o fimon tan ha ɗani ɗon Pastef nano to Podor hande kiray nana no jogui toon kadi représentation joguiɗo doole ko wayno Ibrahima Sy nan toon e docteur Kalidou Sambali en ha e docteur Cheikh Oumar Ba en mais aussi nouvelle responsabilité ne jogui toon doole APR ha joni Ablaye Daouda nan toon beele aɗa sikki kadi ma weeb to banggue élection ji local ɗi eyyi mbiyammi ko weeɓata aɗani local c'est local ɓe jaafa ɗon kam local ko fiidirde won terme goto mawɗo goto wiyatno local ko lokinirde tan wona parti waɗatma porté aɗa yiya neɗɗo o ko APR waɗimo porté taw population local o yaadani makko donc ɗum ɗo nete ko kañumen ko population tan ɗum koɗɗa ɗo ko kamɓe tan jiidata holmoɓe jiiɗi e holmoɓe jogui yakar ko ɗum ɗon ko jiidane e législatif jiidane présidentiel et mais c'est à dire que aɗa andi hande sa ƴeewi comme par exemple il y a de cela 2 ans et demi hande onon e laamu te vraiment yimɓe nen goya yimɓe so tawi vraiment yimɓe kaldat gonga tan vraiment no muusi taw damal ngal so yitede donc so tawi comme par exemple 2027 ari élection ngaji local ngari est ce que sikkani population ma wiye wonde ɓeɗo koɓe goynamen ko vraiment hankadi yoni quoi eyyi aɗani ɗum ɗon ko Pastef wonno ɗum ɗon ko Pastef aɗa andi il faut foyi ɗum e Pastef Pastef d'accord parce que Pastef hande mbiyatan hande mataw président ko joni ƴetti responsabilité mum pour yidde fewnidde golle ɗe par ce que aɗa andi laamu feccetaki en mbi laamu luɓirtaki laamu resdetaki sa ƴetti laamu ma a resdi kala ana wawi wonko jeeta hen a yiiɗa foof voilà donc ɗum ɗon ete ko ɗum hefti men enen ɗum ɗon ko enen fof hefti sénégalais enen fof hefti 2 ans nen ɗo déjà en itti laamu ngu en totti ɗum yimɓe mo ganduɗa pecci laamu ngu ko ni wayno o heedi ga ɗum ɗon tardini ƴettude responsabilité et prise aji de décision eyyi donc ɗum ɗon ete no wawi yimɓeɓe paama hande ƴettiɗo ɗum o yiiɗi ko fewnidde donc hande sa ƴeewi min ƴeewami contexte no jahanmi nde Pastef min kore jaam jiiɗa Pastef ɓe mbi tan koɓe jiiɗa kono min wonno ko nawno ham ko haare min mi yeehi et j'ai pris mes responsabilités kono ɓe ndewane yam ɓe mbi tan kamɓe ɓe jiiɗa par ce que Pastef kam discours mabɓe o ko discours o tan ɓe goyanno mais no gartumi nde joni mbimoɓe min Pastef tawde mi yeehi toon on mbino on jiiɗa te no jeehimi nde toon ɓe teddinani kam mi jooɗima ko foti ni guila nden joni mi ƴetti responsabilité yam mi abbima e président mais retour aji mo dañanmi hen ɓi il dit eɓe mbi kamɓe eɓe jamayi ene sebriniɓe donc wadde hande ene deeƴe haqqillaji mabɓe haaɓi cite e ceynel fof ko meroɗo boɓe Pastef e jomayi ha joni est ce que ɓe ceerti beele aɗa wawi wonande Pastef e jomayi ha joni ko kañumen tan gonɗo sa yimin wonande ɓe mbi aha hankadi min dañama hoolare ɗon ɗo ummiɗa Pastef gartuɗa e kiiray
beele wona kiray woni passé woni kiray ala ɓe certi kay wawi wadde ɗum confirmé jaaɗa kere parti mum kay hankkadi ne yiili yo goɗɗum kay aɗa kam hankkadi gasi donc mun fof woni koye parti Pastef ha président watti wiɗi fi fitna sa fitna dotto finaneña on enen mbawi basade ɗum tan mbiyene ɓe certi quoi sikki de ɓe certi hande kay mun fof nawi yirani mum voilà eyyi ɗo bon min je crois que ɗon aussi c'est mboɗo sikki ko hunde fonde ƴewtede min wona ko jondumi so Allah surtout en tant que mawɗo leydi mboɗo sikki hande a tawat sa ƴeewi to banggue politique men ene waɗi rabese no feewi ko gonga sa ƴeewi jamanu Abdou Diouf kanko e Abdoulaye Wade nde ɓe guerguere mabɓe yimɓe fof ne gandi kono haalaji mabɓe quand même mbaɗatno ɗum soigné a nananno ga Laye Diomboɗo o ga yima ga e madame Moulin et monsieur Menda no yejjitino ɗum donc ça veut dire que quand même ene waɗno respect ana wanno tawi hande sa ƴeewi vraiment flèche aji ɗi ene wuuli ha no feewi mboɗo sikki waktuji men ko heddi en ko natti hewde hande oɗo so tawi min namdotomo holko woni yiyande ma wonande vision ma global ko yettuno e avenir gueɗe chantier holko woni yidde ma a haali joni ko waɗi important to banggue hol peeje ɗe poɗɗon wadde beɗa wawde hebdude sukaɓeɓe min nani kalda e l'emploi et l'employabilité ede sukaɓeɓe nadde golle yoɓe keble ha para holko woni hande yidde ma e nder gueɗe chantier hol darde nde poti darade surtout sukaɓe haɓari ko yete ko exode rural e ka way noon surtout hande grenier mo mbiyata to banggue agriculture eɗen jogui nangue eɗen jogui leydi eɗen mbaɗi vraiment jogui assiette fonciére hande oɗo saaha holko woni vision ma global e nder gueɗe chantier mais département de Podor eyyi min vision global déjà ko gueɗe yo ɓamtu par ce que gueɗe ɓamtima tan ko hen département Podor ma ɓamtu Sénégal ma ɓamtu e kala ko foti waɗede ha ɓamto mbeɗi amen jiiɗi nannude hen juuɗe amen ha wuuro ngo ɓamto par ce que wuuro ngo ne weeli ɓamtude par ce que tawani ɗum e niveau 0 wonko tawɗa jomumen ne mbaɗa won guure mo ganduɗa ndemani gaynani min tawmi toon ko ndema e gaynaka donc ka tawi ɗum ɗon ne waɗe ɗon an sa waɗi sa puusi seeɗa tan ne wawi balla jomumen ballete koye organisationnel holno jomumen ndemirta holno paggirata holno gaynirta holno mbaɗata ha pawa foof e rayuji ɗi donc vraiment ko ɗum ɗon jinmi e département Podor aussi état o ene foti artude toon no feewi min hande so mbeɗa waɗatno conseil président de la république mbiyanmi ko yo wat renforcer département Podor hande mataw sa ƴeewi feccere e leydi remetedi e nder Sénégal sa ƴeewi département Podor ko jogui hen ko ne heewi mi wawa haymade mi joga ɗum ɗo en chiffre mais ndema e gaynaka hande ene wawno jogade taw ko Podor tan tambi ɗum e nder Sénégal foof waɗe développé waɗe usine aji keddiɗo on waɗe des centres de formation en agriculture waɗe en tout cas foof so waɗama toon consacré e école aji école formation mo ganduɗa ko des ingénieurs agronomes des techniciens agronomes des techniciens en tout cas en élevage en tout cas ɗum ɗon foof métier ɗiɗon foof sen mbawi ɗum heblude sukaɓe men naata waɗe toon des usines mo ganduɗa taw ko soɓe paari ko toon ɓe liggoto hande département Podor yimɓe fof jahat ene jiiloyo ɗum par ce que kala ko waɗa toon ene yaaha kala ko rema toon ene fuɗa ene dañe donc volonté politique o so wattama hen tan men mbaw en tout cas wawde wonde grenier du Sénégal kadi kala ko faate heege en ko faate en tout cas liggeyaji sukaɓeɓe e rewɓeɓe foof men mbaw ɗum en tout cas wawde wadde absorbé toon e nder département mo Podor wadde oɗo message baɗo important mo kalɗa min kam mi tigganmo yo mahla min ɗamini poste Habiba waɗede ministre e laamu jama beele so tawi a waɗama c'est à dire ko muusi ko hen tan ko hande heewi e ɓiɓɓe falde Podor tottaɓe teddude e laamu Macky Sall combien de personnes yimɓe dañi des ministres ɗiɗo doléance uji vraiment ne ponno ɗum woytade hande Fouta des chambres froides en jii ko remete ko e soble o mi haalani banggue ganjol o e ko way noon mais sa ƴeewi hande guila Fanayi ha
mairie ha jawta ɗon ko ndematen koye soble ko ndematen ko ndemanteeri ndi ganduɗa nangue ne bonno ɗum je crois ko ɗum poti wadde porté oɗon combat donc min mbima tan ko combat mo ganduɗa hande joguiɗa ko gonɗa koye camp présidentiel beele Allah jettuno ɗum président de la république beele vraiment ɓe mbawa wadde ɗum e nder famde Podor non no ɓe mbaɗirta ɗum e nder leydi Sénégal foof Alaji Abbas ko noon mataw gasnirten ko enen jogui namdi mais ɓuuri yawde walla tati taw par ce que hojomaji gasi ha laaɓi car namdal meɗen woni comme par exemple hande so tawno aɓɓama pellital décision ganduɗon ma labtuɗo car fewde e nder rendement an holon décision mo ƴettata pellital min kam pellital am fof fatata koye ɓamtare holno yimɓeɓe mbaɗata ha mbawa aɗa andi kal so basal so heewe yimɓe tan a nattat jeyde hoore ma donc pellitam am fof ko wallude en tout cas rendo men surtout neɗɗo en mbi yiɗande hoore mum wona añande bandum wallude rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe haaɓe mbawa dañde autonomie ɓe mbawa dañde golle mo ganduɗa taw janggo e jaam ɓe jahata eɓe ñaago walla eɓe toro walla eɓe mbaɗa ko ganduɗa ko potani wadde kala ko jiiɗa ko addi fof kala ko addi hande yimɓeɓe moni fof jeeya hoore mum ko basal waɗi ɗum donc somi felliti wadde hunde ko wallude rendam wallude rewɓe wallude sukaɓe ha ganduɗa eɓe mbawa dañde ɗoɓe nangui haɓe mbawa hen ɓamtade haabi holmo ñambata e nder gurdam ma an holmo tumnotoɗa woni idole ma tan mbiya e wonde min ko o woni idole am ɗum ko waɗatno ko ɗum jiiɗi wattude wadde e nder nukkam ha wawa ɓamtade idole kam ɓe mbi idole aɗa andi sa neɗɗo kam idole mum premier ko jinnaɓe mum eyyi donc à part mes parents tawi aɗa yaaha banggue goɗɗo idole ma ko rewɓe mo ganduɗa dariɓe e nder aduna o ene jolta hujjaji mumen comme debbo Michelle Obama comme la femme Aissata Tall Sall hande to dari fof yimɓe ne gandi ko debbo dari ɗon kadi ko bawɗo yoltude hujjaji e comme rewɓe mo ganduɗa Aline Sitoé Diatta en comme debbo mo ganduɗa baɗon no Yumum Cheikh Oumar donc ɓeɗon rewɓe mo ganduɗa min idolaji am e rewɓe mun fof e fannu mu yarata tawi ko positif tan ko idolam sa yeewi Yumum Cheikh Oumar jibini ko Cheikh Oumar woni Sénégal oɗon hande seɗen paade debbo en tant que debbo dewgal en tant que halpulaar somi wiyama hande hol debbo mo mbawmi tugnade ko on pour mi wawa tugnade ko heddi ko e dans la vie politique e cuusal woni idolam ko Aissata Tall Sall par ce que hande ko jeeya koye rendo men mais aussi ko debbo mo ganduɗa ko cuusɗo eyyi tawi kadi mo jeeyano e rewɓe mo ganduɗa mo ƴewannomi e démarche makko politique sa ni au niveau international ko les femmes comme debbo Barack Obama Michelle Obama e Hillary Hillary Clinton e Kamala Harris en oɗo en ségolène royal en ko yimɓe mo ganduɗa ɓeɗe lira livre uji mabɓe mbeɗa andi holno ɓe jiiri aduna o holno ɓe jiiri rewɓe mo ganduɗa holno debbo woyata en mbi wonde arde debbo hattama wonde debbo mo ganduɗa aɗa wawi jogade principe aji ma ɗum kalami ɗum woni bon ko battintomi e rewɓe yaade aɗa waɗa politique wona wiide tan aɗa jogui liberté ma aɗa wawi gardude ta dignité en tant que femme en tant que debbo jogoɗa dignité hoore ma jogoɗa personnalité hoore ma worɓe ɓe ɗo daari fof dara ɗon taw an a ñakkinani hoore ma fulla a ñakkinani hoore ma fayida ko ɗum mbiyammi miñiraɓam walla mawiraɓam walla rewɓe engage ɓe e nder politique e nder département Podor e nder Sénégal fof il faut min daña des voix fortes mo ganduɗa hande so darima worɓe darima ene jolta hujjaji men min daro nen woodi ni mais aussi yomen ɓeydu ɗum yomen ɓeydu tinnade e oɗon fannu par ce que debbo a wona n'importe qui ka yumma ka sœur ka exemple mo ganduɗa sa yi ɓeɗo fof ƴette exemple wonnoɓe dariri wonnoɓe dariri e aduna o wonnoɓe dariri par ce que eɓe jaggi dignité mabɓe sont valeureuse aussi ko ɓeɗon rewɓe jiɗɗen ñembude e kala saaha ko noon ɗum noon émission men gasi ha laaɓi ceer certainement ko wonno dernier mot ma Mouhamed Ndim eyyi saɗa jogui ko jinnoɗa namdade komin namdakimo bon peut-être on namnima fof pratiquement Allah jarama on jarama ok ɗum noon aɗa andi mi ɓeydanma tan e rewɓe ko kaali ina waɗi debbo goto ne wiye Penda Moussa Boukary Sarr o wi so debbo jibnama nafani hayso woni gorko nafata gonga wallahi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe
Pindi Média en gardami émission men ha ɗoyti en jetti en jarni bani men dabbo ko Habi Ba kanko woni adjointe au maire de la commune de Guédé Santhie en jettimo e vraiment no jaɓiran en arde gam famminande en mbe sikki tan won ko fama en tout cas e makko e jaɓɓal ngal o woni ngal e dumu ɗum enen ñagonomo Allah tan yo Allah hisnumo sellinamo ha kadi ko yiɗi ko o wawa yettade ɗon Mouhamed Ndim a yettama a jarnama no fewi anni mbe sikki mataw en mbaydiri tan ha sagoɗo ay ha talata paatu sawa inchallah ha altin aset talata aset inchallah ok ɗum noon bande musidɓe tedduɓe émission moɗon gasi yalaɓe ceer assalamu aleykum wa rahmatullah